الصلاة والسلام على حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. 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 Inchallah, no innirɗen ni, inchallah, en yewtay ko yowondiri e ɗe ayaje ɗo, ka simoore Bagarati, ka aya 158, yewtogol fi hajju, aren ka fiqhu, yewten ɗon kañum kadi, inchallah, ko yowondiri e ɗe ayaje ɗo kon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allahu lanɗo daali: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. صدق الله العلي العظيم. Okkore lan ɗon ndiyam. Naam. Innirɗen ni, eɗen woni ka tawata yewtugol ɗe ayaje, ɗen andi ko wiyete hajju kon hino jeya e tugaale ɗen ka fiqhu islami, ma ɗum tugaale ɗen ka islamu. Tugaale ɗen ka islamu. Hajju on. Wancina non nodda ɗo. Goto ala yeeso to, mbiɗa wawi adde yeeso ala. Donc, honɗum, kenenji goo tugalal, se wii tugalal, hino heewi ka wona e yewteede, ɓe inna en, no inne tugaale islamu ɗen ko piiji joyi, ko shahadatu la ilaha, shahadatu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, e iqamatu salat, wa ita'i zakat, wal hajj, naam, wa sawmu shahr Ramadan. Kono ka tigi tigi, ko non tugalal? Tugalal koko jugginta tawata hara si on tigi o waɗali ɗum ɗon on tun, huunde nden nde yanay. E misal ka ɗaggal. Ɗaggal ngal darorta tugaale tati. Si wona hara leɗɗe ɗen ɗe aafa, ɗe waɗa e ko ɓeynata kon triangle, coɓɓi tati. Donc, ko ɗum waɗi, ɗaggal ngal, coɓɓi nayi ngal, si tugalal gootal iwi, ɗaggal ngal yaniray hella ɗon. Si wona kadi hara, tawa hara ɗaggal ngal no fanɗi panɗe, kono fanɗi o si tawi tu waɗama nayi, si gootal ngal sortike, haray tugalal ngal hino yana. Ko ɗum waɗi ka sengo, ka madrasatu Ahlul Beyt, ɗin piiji wonaɗi konteede ɗo ɗen, bi maana juulugol ngol, as-salat, was-sawm, wal hajj. E ko nande ɗiɗo hino jeya e ka ko furu, wa laysa, konto no yawde? Ko ka furuuji jeya. Ko ka calɗi jeya. Ko ka calɗi. Ko honno woni ko faanda ka calɗi? Goɗɗo hino waawi wonde julɗo, o ronka horude. Hara ko julɗo. O ronka horude. So sabu nawnaare, ma sabu suumaye tawaali ma. O ronka horude. Ma goɗɗo no wona julɗo, o ronka juulude bon. E yii ɗum ɗon on fewndo ngurdan Nelaaɗo, E misal ka fato Khaybar, eɗen anndi e gereeji buy sifa muɗum waɗiigoy, kono noon ƴetten ɗon tun ɓayri on qissa ɗon ko anndaɗo. Wonno ton gooto e maɓɓe, kamɓe tawaaɓe Khaybar ɗon ɓe, o naatuno Islaamu. Ɓayri o naati Islaamu, o yiltiti, o waɗi jihaadi e yimɓe makko ɓen, o sahimbina ɗon. On ka o naati Islaamu ɗon, o juulaali wagutu, o janngaali Alqur'aana, o hooraali, o hajjaali. Sifa on, sifa ɓen ɗon on non hino heewi. Kono ɓe mankiraaka tugalal Islaamu. Fiyon ɗum, parce que ko woni tugalal Islaamu ngal tigi tigi ko hongal. Ko ɗum woni ɗi konguɗi ɗo, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Ko seeditagol ɗum ɗo e iman, en fait, tugale ɗen ko ko yowondiri fagat e ko innete kon gomɗinal. Imanu bil ghaib, imanu bil janna wal nar wal qiyama. Ko gomɗingol darngal, gomɗina e immital hasbeede. E ko nande sifa, ko ɗum ɗo woni tugale ɗen. Ɗum ɗo on, neɗɗanke on, o ɗo on, ka ɗo on, on tigi Islam on, ɗum ɗo ko obligatoire, parce que ɗo wona golle. Si on tigi no nawni, hino waawi waɗde ɗum ɗo. Si on tigi no yawde jihaad, no waawi waɗde ɗum ɗo. Si on tigi ronki juulde, himo waawi waɗde ɗum ɗo. Kala ko ɗum anni, haray on tigi hino waawi gomɗinde ɗum ɗo on. Donc, ko ɗum ɗo woni ko wi'ete tugale ɗen kon. Ɗum ɗa, ko woni furuu kon, ko woni calɗi ɗin, ɗum ɗon ko ka golleeji, ko ɗum woni juulugol, hoorugol, hajjoygol, e ko nande sifa ɗiɗo. Ɗiɗo piiji, kala ko woni kon ka golle, ɗum ɗon ko ka calɗi Islaamu konta, wona ka tugale Islaamu. Fii kala, e yimɓe ɓen hino kontude ɗum ɗon wonde manna, alors ko konti e ko tugale Islaamu ɗen ɗon. Kono wona tugale Islaamu non, ko woni tugale ɗen kon, ko huunde nden tawa hara Islaamu on o gasata e ɓaawo ɗum ɗon on few, ko raɓɓidi wo, ko raɓɓidi. Islaamu o gasata e ɓaawo wi'ugol, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah." Ko raɓɓidi wo, ko raɓɓidi. O gasata e ɓaawo ɗum ɗon on. Islaamu o gasata e ɓaawo gomɗingol darngal. Islaamu o gasata e ɓaawo gomɗingol hasbeede. Islaamu o gasata e ɓaawo gomɗingol e piiji wirniiɗi ɗin. "Allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun." Islaamu o gasata e ɓaawo ɗiɗo. Kono non, Islaamu on hino gasa e ɓaawo hajju, hino woodi julɓe buy ɓe hajjaali. Islaamu no gasa e ɓaawo hoorugol, hino woodi julɓe buy ɓe waawata hoorude. Islaamu on hino gasa e no innirɗen, no ƴettirɗen ni misal, hay juulugol. Donc, hino woodi jaɓuɓe Islaamu on, tawata ɓe heɓaali tan juulugol. Ɗum ɗon ko ado Islaamu waɗde, hino woodi. En yi'ii Qur'aana o yewti en e misal, e mbileeɓe arnooɓe ɓen, e dartagol Annabi Muusa. Ɓen mbileeɓe arnooɓe ɗon, ka ɓe naati Islaamu Annabi Muusa on ɗon, ka ɓe jaɓi Islaamu on ɗon, e donc Firawna ko ɗon woni ko nangi ɓe. Firawna newnanaali ɓee ɗoo yo ɓe juulu, Firawna newnanaali ɓee ɗoo yo ɓe janngu livre Annabi Muusa on, ko ɗon Tawrata on. Firawna newnanaali ɓee ɗoo yo ɓe hooru. O newnanaali ɓee ɗoo hajjugol, hajju ko ɓe waɗata ko ɓe hajju. Donc, ɓee ɗoo ka ɓe gomɗini ɗon, ko ɗon woni ko ɓe nanngaa ɓe. Honɗum ɓe sahimbina, ɓe woni yimɓe aljanna. Kono non hino heddi, ko honɗum woni ko, e honno Islaamu on woni ko ɓe golliri ɗon, ko ɓe golliri ko tugaale ɗen tigi tigiije ɗen, ko gasata kon e ɓaawo mum. Ko ɗum woni gomɗinal ngal, seeditagol Allah ko gooto, ɓe seediti Allah ko gooto, ɓe seediti Annabi Muusa ko annabaajo mo Allah neli, ɓe seediti wonde manna darngal no woodi, ɓe seediti ɗiɗo piiji. Cela veut dire ko woni fii kala ko ɗum ɗa jaali, naam, miɗo anndi ko ɗum woni ko jaali. Ko ɗum woni ko nana ton paykoy koy hino yima, "Buniya Islam ala khamsa, shahadatu an la ilaha illallah, wa shahadatu anna Muhammadur Rasulullah, wa iqamati salati, wa sawm, wal hajj." Voilà. Donc, ko ɗum ɗo woni ko tawata ɗum anni. Kono non, inu ɗen, la ko selli kon, la. Donc, ko woni ko selli kon e fee ɗum ɗon on tugaale ɗen ko honɗum, ko tawata kon gasata e ɓaawo muɗum few. Ko ɗum woni ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah e imanu bil ghaibi. Seedagol e ko wiyetee kon itiqadu bil qiyama. Donc, ko ɗum woni Islaamu selluɗo on, ko ɗum woni tugaale ɗelle goy. Ɗum ɗa on ko furu, ko kala ko woni ko gollirte. Ina woni e ɗe ayaje ɗe Allahu lan ɗon daali ɗo, "Inna safa wal marwata min sha'irillah." Allahu lan ɗon daali mo yewtude en ko wi'ete hajju ko. Fello Safa ngo e fello Marwa ngo, wonde manna ɗum ɗo ko e maandeji Allah. Ko e maande. Sha'ir. Sha'ir ko jeya e golleji ko gollete kon ton si on tigi yi. Ko jam'u sa'ir ɓe innata ka haala Arabu. Ko pelle ɗiɗi. Hakkunde majje on ko 760 zira'an. Hakkunde majje on woɗɗondira fota ko cogane 700 ko ɓe windi ɗo kon e 60. Cogane ɗum ɗon on, wa nisfu zira feccere. E cogane, nam. Donc, coganal e cuɓal. Ko ɗum ɗo woni cuɓal. Ko woni cuɓal, ko ila ka hondu ɗo o, hondu ngordu. Hondu ngordu, naɓi ka hondu ɓurndu juutude, hondu hakkundeeru ndu. Ɗum ɗo hino wi'e cuɓal. Ka pulal. Ɗum ɗo ko cuɓal. Sogonal ngal ko ila ka soɓɓundu jungo ɗo, addi ka hoore ɗo, wi'e sogonal. Hari ko ɗum ɗo woni ko metirte e misal leppi ɗi. Ko ni, ma ɗum teppe. Ma ɗum ɓe mesira teppe ɗe. Donc, ko ɗum ɗo woni coganal ngal, ko honɗum ko cogane 760 woni hakkunde pelle ɗen ɗiɗi. En yewtama ko honɗum woni qissa ko woni hakkunde ɗe pelle ɗo. Ko hakkunde ɗe pelle ɗo woni ko tawata Annabi Ismaila, woni ko tawata ko ɗum woni hakkunde ɗo woni ko ɓe daña. Ko ɗon Zamzam on woni. Nene Hajara, yumma Ismail, ɓayri Annabi Ibrahima ardi e jom suudu maɓɓe on ɗon. Allahu lan ɗon yamiriɓe, ɓe ardi e jom suudu maɓɓe on ɗon, e sonna maɓɓe ɗon, ko ɗo Nene Hajara. Tawi sera ɗon goɗɗo ala, yimɓe ala, kawtal ɓe ɓadaaki sera ɗon tigi tigi. Kono ɓayri ko Allahu lan ɗon yamiri ɓe wonugol ɗon, hari suudu ndun kadi ndu darnaaka. Hari suudu ndun, suudu Kaaba ndun kadi ndu darnaaka. Hari kawtal ɓe no woodi, kono ɓe woɗɗiti, ɓe ala sera ɗon, ɗon, ɗon tigi. Ko feere woni ko Annabi Ibrahima, ko kamɓe woni ko sinci ɗon. Innen non ko kamɓe woni ko sinci ka Makka ɗon, ka suudu ɗon, ko kamɓe sinci ɗon. Ko ɗum waɗi ɓe tawa ɗon on hay e gooto, ko woɓɓe tawi ɓe ɗon. Naam, seraaji wonɗi sera ton ɗin, hari woɓɓe hino hoɗiri hella ton, kono nokku ka suudu ndu darna ɗon, e on nokku ɗuma ɗon, ɗon hakkunde ɗen pelle ɗon, hari hay gooto ala, par ce que hari hay huunde ko honnata goɗɗo ala sera ɗon. Ndiyan ala, ka reme ala, ka rene ala, hay huunde, huunde, huunde. Donc Annabi Ismail, nene Hajara ɓe seenodi e Annabi Ibrahima addi ɗon ɓe mum acci ɗon. Donc Annabi Ismaila o daña ɗon. Ɓayri noon jooni o dañaama. Ka njorndi wona ka hoore felle, wona ka Safa. Ɓayri o dañaama ɗon, ka ley, ma let ka ndantaari ley ton, inniren noon. Donc, Nene Hajara, boobo on ɗon ɗaama no wullude. Ma ɗum ara ko nokku goo daña, o arda e muɗum ɗon. Kono noon ko ɓuri lollude kon, ko ɓuri sellude kon, wonde manna ko ɗon o daña. Donc, Nene Hajara acci ɗon boobo on ɓayri no wullude, no ɗaɓɓude ballo. Ko ɗum waɗi ɓe dogi ɓe ƴeewoyi fello Safa ngon. Si tawi ɓe heɓata woɓɓe goo feƴƴooɓe, si ɓe yiyata feƴƴooɓe si reway ɗon. Ɓe yehi ton, ɓe yi'aali. Ɓe jippi fello ngon, ɓe dogi ɓe ari, ɓe ndaari boobo on ka waali ɗon. Ɓe feƴƴani Marwa. Ɓe ndaari hella ton kadi, ɓe yi'aali fahin. Ɓe arti kadi fahin, ɓe rewi, ɓe ndaari boobo on, ɓe feƴƴi fahin Safa. Ko non woni ko ɓe gerdi laaɓiiji jeeɗiɗi. Ɓe yi'i laaɓiiji jeeɗiɗi. Iwgol Safa yaha Marwa on laaɓi nayi, iwgol Marwa arta Safa laaɓi tati. Parce que ko ni ɓe iwri, ɓe yaari ni go'o, ɓe arti ɗo ɗiɗi, ɓe hootiri ɗo tati, ɓe artiri ɗo nayi, ɗo woni jowi, jeego, ɓe lannitori ga jeɗɗi. Donc, hella ga nayi, hella ga tati. Ko ɗe yahanɗe jeeɗiɗi ɗo, ko ɓe neeniraaɓe ɗo, ɓe seppi hakkunde ɗon kon, ɓe ɗaɓɓi ballo. Ko ɗum woni ko Allahu Lanɗo on waɗi, hino jeyaa e honɗum? E golle hajju ɗen. Ko kon faameten e ko wonɗen e janngude Alqur'aana kon. Piiji buy ko en anndu, koko wona e wi'ee, koko ineten kon utubira, en kontii ɗum ɗo. No wa inɗe ko okkaɗen kon, ma inɗe ko wonɗen okkude ɓiɓɓe meɗen ɓen kon. Ko enen wi'i ɓiɗɗo meɗen on ko nii wi'etee. En kontii ila ɗon naɓi yeeso, ko nii woni ko o noddirtee. Eɗen waawi sansude nden innde ɗon, jonna mo innde goo kadi. O noddiree ɗum ɗon heddoo. Ko ɗum waɗi kenenji goo ko wonɗen yi'ude sirnooji ɗin, ko inneten sirnoo kon. Sirnoo on hino jaɓita innde asliire nden ɗa. Ko ni kaarijo innetee, kono o noddiraama ni. Ko ni kaarijo innetee, o noddiraama ni. Ko ɗum ɗon on woni ko woni e kontude ɗon. Alors, Allahu Lanɗo on, o waɗi batte taaɓal o neeniraawo ɗo, o sonnaajo ɗo, ko jeyaa ɗum ka golle hajju. Ka golle hajju, si on tigi o hajjay hajju muɗum ngun sella, haray ko obligé, si ko annabaajo, si ko waliyaajo, ko kala ko o woni. Haray ko bee o yaha ɗen yahanɗe ɗon. Ɓayri ko yahanɗe honɗum? Ko yahanɗe wonduɗe e barke. Ko yahanɗe ɗoftaare Allah. En anndi ka o kippi ɗon fii yo ɓiɗɗo makko on hisu, woni ɗoftaare Allah. Ɓayri ko fii Allah woni ko o woniri ɗon. Ɓayri ko fii Allah woni ko o waɗiri. Ndaare nde ka ɗoftaare Allah nden woni ɗon. Ndaare nde ka jihaadi ndin woni ɗon. Kamɓe ka ɓe seppunoo ɗon nden ñande ko e jihaadi ɓe wonnoo. Ɓe jogii boobo, e kamɓe tun ka buruure, ndiyan alaa. Kon ko ɓe seppi ɗon, kon ko ɓe ɗumanni ɗon, Allahu Lanɗo on waɗi ɗum ɗon honɗum? Wonde manna ko kala annabaajo, kala hajjoowo, kala rewoowo Allah, ko bee o rewa, bee o seppa batte ɓen, batte ɗum ɗon. Ngol seppugol ɗon ko ɗum ko barkinorgol. Ko yo on tigi heɓu barki, ko ɗum waɗi hajju on fop makko, kala ko wona waɗeede ka hajju, ko batte e honɗum? Ko batteeji ka yimɓe, ko batteeji yimɓe, ko batteeji ko yimɓe waɗi golle. Allahu Lanɗo on ƴetti ɗen ɗon, watti ɗe dewal ngal. Kamɓe ko konti ko haaju maɓɓe ɓe wonno e muɗum. Ka oɗo woni yahande, e ka woni ɗaɓɓude ballo ɗo, ko haaju makko o wonno. Kono non ɓayri ko fii Allah woni, kono ɓayri ko fii Allah woni ko o waɗiri, ko fii Allah woni ko o wonani, ko fii Allah, ko fii ɗoftagol mo wondi e muɗum on, ko ɗum ɗon woni ko wonani. Donc, Allahu Lanɗo on ƴetti ngal gollal ɗon, o waɗi kanko Annabi Ibrahima accuɗo mo ɗon on, si tawi hajju makko on jaɓete, ko bee o rewa ka on sonnaajo ɗon, e ka ɓeyngu makko rewi ɗon. Donc, honɗum? Ko ɗum woni dewal ngal, no innirɗen ni, piiji ko wonɗen e yi'ude kon fop, ko ɓeynata kon ko itibar, ko en konti ɗum ɗo, ɗo, ko ɗum ɗo. Ko ɗum woni hay ko wonɗen e hoorde kon. Hari ko noone goo ɓe yawoni e hoorirde, Allahu Lanɗo on addani en enen e o noone ɗo, enen hoorugol meɗen ngol ko e o noone mo anndirɗen ɗo ni. Ko ɗum ɗo ko ka korka ɗo, ko ɗum ɗo woni ko Allahu Lanɗo on konti woni ko enen ko hooreten kon. Ɓeya kañum kadi no jogii noone muɗum on hari. Ɓeya kañum kadi hino jogii noone muɗum on hari. Hari ko on say, ko ɗum ɗo woni ko itibar. No wayi ko gouvernement fewndiiɗo on, ko sariya ko on ɗon on ƴetti kon, ko ɗum ɗo woni ko woni e dogude. Donc, alors, Kamɓe no innirɗen ni, ɓayri ɓe yehi hakkunde ɗon on, hakkunde Safa e Marwa on, laaɓiji jeeɗiɗi ɗin, laaɓi jeɗɗi on. E honɗum innuɗen ɗum ɗon on woni ko jeyaa e golleeji kala wonɗo yahude ka hajju. Ko yo barkinor ɗen teppe ɗon, ko yo barkinor ɗum ɗon, ko yo ñembintin on ɗon ko waɗi ɗon kon. O ñembintina wonugol dewal. Ko wano non Annabi Ibrahima, ko ɓe seppata, ko ɓe dari, ɓe mahi suudu ndun ɗon. Ɗon on kañum kadi, si on tigi o hajja e jaɓe, ko ɓe on tigi o juula ɓaawo ɗon. No on tigi ɓadori ka ɓe dari, ɓe hayre ka ɓe dari, ɓe darni ɗon wo. Kono on baraaji ɗin woniri. Ko on tigi juuli ɓaawo muɗum kañum hella ɗon on kañum kadi fuu, haray hino konta on tigi o juuli ka maqaami Ibrahim. Ɗon kadi ko batte woni, ko batte on ɗon saykuujo, ko batte on ɗon mawɗo annabaaɓe, ko batte on ɗon wali, giɗo Allah, waliyu Allah, Khalilullah, ko batte on ɗon woni ko tawata hino barkinoreede ɗon. Ko ɗum waɗi, si ɗen nana hiɓe wi'a barkinortaake, ɗumannortaake, parce que kon ɗum heewɗe wi'ude, ko wonde manna, parce que ɓe anndaa ko woni Islaamu, parce que wonaa Islaamu mo Nelaaɗo acci on woni ko ɓe jokki, parce que wonaa Islaamu on woni ko ɓe jokki. Islaamu on kañum o jogaaki goɗɗum goo si wonaa ɗum ɗon. Ko dewal ngal, ngal fof maggal. Ila e ko wonɗen e fewde ka suudu Kaaba. Ko wonɗen fewde ka suudu Kaaba, ko barkinorgol suudu, ɓay naa suudu wonɗen rewde. Wonaa wonɗo ka suudu woni ko wonɗen rewde. Allah wonaa ka suudu Kaaba hoɗi. Allah o hoɗaa ka suudu Kaaba. Kono fewtugol ɗon ngol tu. Donc, ko naneten ɓe inna sa, ko innete ɓee ɗo ko qaburu yun, ko juuloyooɓe qaburu, ko ɗum anni goɗɗo. E kombo e meɗen waawi fewtude ila ka wonɗen daraade ka wonɗen ɗo, fewten suudu Kaaba. Tawa hara ila ɗo haa yotti Makka, berɗe alaa hakkunde ɗo e ka goɗɗo surra. Est-ce que haqqille meɗen ɗen hino yanude e goɗɗo wonde iɗen fewde ko e on neɗɗanke ɗo woni ko wonɗen e fewde, so tawi a juuli ka goɗɗo surra? Est-ce que ko on ɗo wonɗa juulande? Est-ce que ko on ɗa juulande? Ndaare ko haqqille ɗen raɓɓiɗi, ko ɓe raɓɓindini haqqille maɓɓe ɗen kon. Donc, faamen ɗum ɗon, ɗin ɗon piiji ko honno ɗi woniri leɓe. Wonaa fii ɓayri hiɗa dari e hoore tapi, haray ko tapi o wonɗa sujjande. Ɓen na sa sujji ka turba, haray ko on ɗon, ɓen ɗon ko turba on wonɓe sujjande. An wonɗo sujjude e tapi on, ko ka tapi on wonɗa sujjande. Donc, ɗiɗo piiji fof on tigi no haani, no inirɗen ni, yanñude haqqille muɗum ɗen hara ko fota. Dewal ngal fof ko sari in on ko waɗi kon, ko ɗum ɗon woni, ko ɗum woni dewal ngal. Ko ɗum ɗon woni ko tawata ko dewal ngal non. Almuhim, arten ka aaya meɗen. En anndi ko wiyetee Safa kon ko fello. E haala Senegal ɓe Mauritanie, kamɓe ɓe inna hayre. Si ɓe inni hayre, ko fello ngon woni ko ɓe faandi. Enen kam en wi'en fello. Kamɓe noon, si ɓe wi'i hayre, haray ko fello woni ko ɓe faandi. Alors, ɗe pelle ɗo ɗiɗi, honno Safa e Marwa, ɗe ɗo ko si on tigi o hajjoyay ton, ko be o yahoya, e ko be o jinda e ɗe ɗo. O inni, en anndi hakkunde majje ko cogane 760 e feccere soganal woni hakkunde Safa e Marwa. O inni aslu Safa fi luga ko hajaru sulb, ko ɗum woni hayre tiiɗunde. Sulbul lams. Wa aslul marwati huwa al hajaru as sulb. Aslu ko wiyetee Marwa on kañum kadi, ɗum ɗon kañum kadi ko hayre tiiɗunde. Donc kañum ɗiɗi kala ko ɗum ɗon. O inni wa sha'airu jam'u sha'ir, wa hiya alamatun wa minhu al mash'ar. O inni ko innete sha'ir kon, sha'ira kon, ko innete ɗum ɗon kon, ko innete ko maande legoy. Ko maande. Wa minhu qawluna, nam, ash'ara al huda, ay a'lamahu. Ash'ara al huda, ay o andi ko wiyetee peewal kon. Ay a'lamahu, o andini mo. Wal hajju huwa al qasdu ba'da al qasdu. O inni ko innete hajju kon ka haala Arabu ko faandagol, faandande. Faandande e faandande. Ay qasdul mukarrar, Ko honɗum? Ko faandande fillitaande. Faandande fillitaande. Wa huwa fil islam huwa ash-shar'u al-amalu al-ma'hudu bayna al-muslimina wal i'timaru li ziyaratu wa asluhu al-imara. O inni amma noon si innama hajju on ka islamu, hajju on ka sariya islamu, ɗum ɗon ko golle ko tawata julɓe ɓen hino wadde fewndo ɗo kon, ko ɗum woni yahugol ka Makka e golleji ko woni e feƴƴude ɗum ɗon kon, e juuragol nokkeli ɗin kon. O inni hon ɗum, nam, wa asluhu al imara. O inni, aslu muɗum on, al hajju wal umra on, aslu on ko honɗum? Ko wurnugol. Al imara ko ɗum woni darnugol. Donc ko darnugol. Li anna diyara tu'maru bi ziyara. Ɓayri galleji ɗin hino wuurita sabu juuragol ɗi ngol, sabu yahugol e majji ɗin. Si en hoɗi nokku goo tawi en woni duuɓi dunti en yiltataake ɗon, en aroyi en tawa e yerwi. Si tawi noon sono goɗɗo no ɗon no danki no ɗumanni haray. Donc, nokku on haray hino wuuritale ɗum. Wa huwa fil istilah huwa shar'u az-ziyaratul bayti bi honɗum bi turuqil ma'hud. O inni ke sari islamu noon, juuragol ngol ko juuragol suudu ndun, e hara ko e laawi, e ko hara kono wuwira noon e kono haldira noon. Wal junaha al mailu anil haqq, o inni ko wiyete junaha kon, la junaha alaykum. Junaha on, ko honɗum? Ko jokkugol hella ka goonga kan woniri ɗon. Ko oñagol acca mere nden, acca fenande nden, acca tooñe ɗen, jokka ka goonga kan woniri ɗon. Al mailu anil haqqi wal adli, ko ɗum woni jokkugol goonga kan selo tooñe ɗen, jokka goonga kan e nunɗal ngal. Wa yuradu bihi al ismu, fa ya'ulu nafyul janaha anil tazwir wa tatawu min at-tawaf, wa huwa ad-dawrani hawla shay. O inni ko wiyete tatawufu kon, ko ɗum woni taaragol huunde. At-tawaf, ko ɗum woni taaragol huunde. On tigi o taaro. Ɗum ɗo innete at-tawaf. Jooni noon, tawafu on ka sariya islamu, ko ɗum woni wangagol ka suudu Kaaba. Wangagol ka suudu Kaaba. Wa huwa sayru alladhi yantahi akhiruhu ila awwalihi, ko ɗum woni on tigi o doga ha o taaro o arta ka o fuɗɗi ɗo. Ko ɗon tawafu. Wa minhu yulamu anna laysa min al-lazimi kawnihi hawla shay'in wa innama dhalika min masadiqihi al-zahira. Donc, ko on ɗon, on tigi, so yehi o arti ha ka ɗum anni ɗon, konti on tigi o waɗi ko wiyete kon tawaf. Voilà, faamen ɗum ɗon. Wa hadha al-ma'na utliqa at-tatawwu fil aya, fa inna al-muradu bihi sa'yu wa huwa al-qat'u ma bayna as-safa wal marwa. Ko innete ɗo kon, ko wona e yahede kon ɗo, at-tatawwu on, at-tatawwu on ka aya. Wa man tatawwa'a khayran, ko ɗum woni yahugol hakkunde Safa e Marwa on. Ko yahugol feewa, yaha nokku goo yiltito ka iwi ɗo. Ko ɗum woni at-tatawwu on, ko faanda kon e kañum e aya on ɗo. Bayna Safa on, wa huwa al-qat'u ma bayna Safa wal Marwati min al-masafati sab'a marrat al-mutawaliya. Wa tatawwu min at-tatawwu bi ma'na at-ta'a, wondude e ɗoftaare taguɗo on, ɗoftaare Allahu lanno. Wa qila inna tatawwu yufariqu al-ita'ati wa innahu yusta'malu fil mandubi khassa. Wo hino wi'e ko inete tatawwu kon, hino serti ko inete e ɗoftagol ngol kon. Ɗo on ko si tawi on tigi waɗi yahugol hakkunde Safa e Marwa on, hara ko, bi maana ko konti ko ɓeynata kon naafila, at-tatawwu. Ara ko yiɗaale goy, mandub. Bi khilafi al-ita'a. Wa la'alla dhalika, wa law sahha hadha al-qawlu bi inayatin, inna al-amala al-wajib li kawnihi ilzamiyan ka'annahu laysa bima'atin bihi tatawwu'an. En anndi no yahugol hakkunde Safa e Marwa on ko waɗɗi, wona wonde manna ko si on tigi hino yiɗi. Aya on in, "Wa man tatawwa'a khayran fa huwa khayrun lahu," awi ma aya on o inni, "Fala junaha alaykum an yatatawwafa bihima." hakkunde Safa e Marwa on. Kono ɗo non, no waawi wa si tawi yawgol hakkunde ɗon ko ko yiɗa, kono non hiɗen anndi ɗo on ko ko waɗɗii legoy. Yawgol hakkunde Safa e Marwa on ko obligatoire, wona si tawi on tigi no yiɗi. Si on tigi o yehi hajju on tun, hara yawgol hakkunde ɗo on ko ko waɗɗii. Naam. فإنه على التطوع من غير شائبة، وهذا تلطف إنائي، وإلا فالأصل التطوع يقابل الكره، ولا ينافي الأمر بالإلزام. O inni, ko Allahu Lanɗo golliri ɗo kon, ko noone e newagol ka yewtere legoy. E newagol ka yewtere, ka yewtugol yimɓe ɓen. Newinangol ɓe yewtere nden. Hara yewtere nden hino newi. Ko ɗum ɗon. قال تعالى: قال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها. Ka simoore Fussilat, Allahu Lanɗo ndaali e leydi ndin e kammu ngun, are haray ɗon ɗofti, ma ɗum haray ɗon forta, ɓay toute façon on aray. Ka simoore Fussilat. Donc, honɗum, o inni التطوع بالامتثال الندبي، إلا أن التوجه الإنائي العرفية المذكورة. No inirɗen ni, tatawwu ko faanda kon yahugol hakkunde Safa e Marwa ɗo, ko non woniri o ardi wa si tawi hawri ko ko yiɗa, kono non ko huunde wonde obligatoire. Ɗo on ko yewtere nden Allahu Lanɗo on o newini nde, o newinani nde e jiyaaɓe makko ɓen. وقوله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، إلى قوله: ومن يتطوع، نعم، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بينهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. E o aya ɗo ɗen, o inni honɗum? Naam. أن يطوف بينهما يشير إلى كون المكانين معلومين بعلامة الله. Ɗum ɗo on hino sappi wonde manna ɗi nokkeeli ɗon ɗiɗi ko nokkeeli andaaɗi legoy. Safa on e Marwa on woni nokkeeli, ko nokkeeli andaaɗi legoy, nokkeeli andaaɗi. يدلان ذلك عليه، ويذكر أنه تعالى واختصاصهما بكونهما من شعائر الله، من شعائره دون بقية الأشياء جميعا. Allahu Lanɗo on o hertiniri ɗiɗo wonde manna ko jeyaa ɗum e maandeeji, ko jeyaa ɗum e golleeji golleteeɗi ɗin, ko ɗum sha'air on, ko golleeji golleteeɗi ɗin ka hajju. O hertiniri ɗe ɗo e dow ko heɗiti golle ko na ko heɗiti kon fuu. Yahugol ɗo ngol woni ino jeyaa e honɗum e maandeeji ɗin. O inni, "إن الصفا والمروة من شعائر الله." Ɗum ɗo ko maandeeji Allahu Lanɗo on waɗi. Nde maande ko Allahu Lanɗo on waɗi ɗo, hinde annda, yiwɗo o annda e ɗum ɗo, nde maande ɗo ko Allahu Lanɗo waɗi. Kala julɗo hino anndi hakkunde Safa e Marwa. On tigi o yehi, o yeha, o nani innde Safa e Marwa. Donc, ɗum ɗon on ko honɗum maande nde Allahu Lanɗo waɗi, maande nde nde tawata nde majjataale ɓe. يدلان على أن المراد بشعائر ليست الشعائر التكوينية، بل هما شعيرتان يجعله بجعله تعالى. Ɗiɗo hino annda wonde manna ɗi maandeeji ɗo, ko innete sha'iru ɗo, bayna Safa e Marwa, ko Allahu Lanɗo on woni ko waɗi ɗum ɗon on. Ko Allahu Lanɗo on woni ko waɗiri ɗum ɗon on. Non, إياهما, ko kanko woni ko waɗiri ɗiɗo no ɗi woniri ɗo ni. Bayna Safa wal Marwa, ko kanko waɗi ɗum ɗon. Nden maande nde majjata ɗum. Donc, e waawi faamude ko ɗum woni hakkunde, alors ko wona e golleede ɗo kon legoy, ko honɗum woni fii Safa e Marwa on. Allahu Lanɗo on daali, naam. En inni, "إن الصفا والمروة min sha'airillah, en anndi wonde man ɗiɗo ko maandeeji ɗi Allahu lanɗo on waɗi, e wonande wonɓe yahude ɗe hajju ɓen fuu. Faman hajja al bayta aw i'tamara, si on tigi woni ko hajju o yehi, si on tigi woni ko umra o yehi, haray fala junaha alayhi. Haray ella ala, kono innuɗen o ella ala ɗo ɗen, ko haray no waɗɗi on tigi waɗugol honɗum, yahugol hakkunde Safa e Marwa. Naam. فكونهما من شعيرتين يدل على أنه تعالى قد شرع فيهما عبادة honno متعلقة بهما. Ɗo on hino holli en wonde manna Allahu lanɗo on o waɗi dewal, o waɗi dewal wonungal e hino yowondiri e ɗe pelle ɗo ɗiɗi hakkunde Safa e Marwa on. Ko dewal hertingal ka Allah rewete e dow ɗen, e on ndun yaadu ɗon. Ɗum yaade hakkunde Safa e Marwa ɗon, ko dewal woni ko wona e muɗum, ko dewal hertingal, ko ɗon tun woni ko Allahu lanɗo on jaɓata yo rewire e on noone ɗon. Donc honɗum e no hertori ɗen pelle ɗon, ɗin nokkeeli ɗon ɗiɗi. Tafri'an qawluhu, "Faman hajja al-bayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima." Ay innama huwa honno li izani bi asli at-tashri'i as-sa'i bayna Safa wal Marwa. Ɗo on ko honɗum woni ko aaya on yewti en ɗo, ko wonde manna, ko ɓanginangol en, bi maana ka sar'ingol yahugol hakkunde Safa e Marwa. Ko ka sar'ingol yahugol hakkunde Safa e Marwa woni ko Allahu lanɗo on ɓanginani en ɗum ɗon on ɗon. La li ifadati nudub, wona fi wi'ugol haray hino yiɗa. La, ko wi'ugol sar'inama leɓe. Ko wi'ugol sar'inama, wona wonde manna, ko ɓanginangol en, wonde manna yahugol hakkunde ɗon ko ko yiɗa, ko ɓanginangol en sar'inama yahugol hakkunde ɗon. Law kana al muradu ifadatu nudubu kanat al ansabu bi siyaqil kalam an honnu an yamdaha tatawufu la an yunfi zammuhu. Si tawi no hawri hara ko innete, ko wonano wi'eede, haray yahugol ɗon ngol ko ko yiɗa, haray no, hara ko wi'ugol ko ko yiɗa tun, haray no yewtere nden arayno e noone goo. Haray no ko mantugol yahugol ɗon ngol, wona ŋiñugol angal yahugol ɗon ngol. Ɗo non aaya on ko waɗi ko ŋiñugol angal yahugol ɗon ngol legoy. Donc ko ɗum waɗi, fa inna al-hasil maana annahu lamma kana Safa wal Marwata honno ma'badaini, o honno wa mansakaini min ma'abidillah, fala yadurrukum an ta'buduhu fihima. Wa hadha lisanu tasri, ɗum ɗo woni maande, bi maana ɓangingol ngol, wonde manna yahugol hakkunde Safa e Marwa on, ko ko waɗɗina, ko ko sar'ina, wona ko yiɗa, ɗo on aaya on ko e noone goo Allahu lanɗo on ɓanginirani en legoy. Walaw kana al muradu ifadatu nudub, si tawi no hawri o wi'ay en woni awa yahugol hakkunde ɗon ko ko yiɗa, wona ko waɗɗi, kana al ansabu an yufad anna Safa wal Marwata lamma kana min sha'ir Allah fa inna Allah yuhibbu sa'yu baynahuma. Harayno ko ni woni ko ardayno wonde manna ɓayri ko wi'ete Safa e Marwa kon, ɗi maandeeji ɗo ɗiɗi ko maandeeji Allah, haray Allahu lanɗo on hino yiɗi yahugol ɗon ngol. Haray ko non ardayno. Kono non, wona non woni ko ardi, ɓayri ko waɗɗi, ko ko waɗɗi woni ko woni ardi. Wa huwa zahir, honno, wa ta'biru bi amsali hadha al-qawlu alladhi la yufidu wahdahu al-ilzama fil maqamu at-tasri'i sha'in fil Qur'an, sifa ɗum ɗo on haray hino heewi e ka Al-Qur'ana, ka tawata hino yewti wonde man haray ko ka waɗɗi legoy. Ka qawlihi ta'ala fil jihad, "Zalikum khairul lakum." Wano Allahu lanɗo on daaliri non wonde manna ko waɗugol jihaadi ngol, ka jihaadi, waɗugol jihaadi ngol woni ko ɓuri moƴƴande en ka simoore Saffi ka aaya 11, "Zalikum khairul lakum." Wa fi sawmi, Allahu lanɗo on daali kañum kadi, ɗon on kañum kadi ko hoorgol ngol ko ko waɗɗi, Allah daali, "Wa an tasumu khairul lakum." Nde hooroton, ko ɗum woni ko ɓuri moƴƴande en. Ay, ko ɗum woni ko waɗɗi ka simoore Baqarati ka aaya 184. Wa fil qasri falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salawati. Ko ɓuytugol julde. Ko andi ko ɓuy, si on tigi no e voyage, ko ɓuytugol julde nden waɗɗi. Allahu lan ɗon ari daali ɗon. Wonde manna, falaysa alaykum junahun, haray Allah ala, gacce ala, nde ɓuytoton julde nden si tawi hawri hiɗon e settoyagal. Ko ɓuytugol ngol non woni ko waɗɗi, ko ɗum waɗi hino heewi e ayaje ka Allahu lan ɗon sar'iniri ni ka Alqur'ana, hara ko e o noone ɗo woni ko tawata himo addi legoy. Qawluhu, "Wa man tatawwa'a khayran fa inna Allaha shakirun alimun." Aya on, wonde manna si tawi on tigi o waɗi ko moƴƴi kon, tatawwa'a khayran, ay si on tigi, nam, shakirun alim, in kana ma'tufan ala madkhuli al-fa at-tafri fi qawlihi ta'ala, "Faman hajja al-bayta aw i'tamara." Honnun a kana ta'lilu tasri'i at-tatawwufu bi ma'na akhar a'ammu min al-illa al-khassa allati tubayyinu bi qawlihi, "Inna safa wal marwata min sha'irillah," wa kana al-muradu bi tatawwu mutlaq al-ita'a la ita'atil manduba. Wa in kana istiyaqul bil atfi ila al-awwal al-aya kana masuqan li ifadati al-mahbubiyya at-tatawwu aw at-tatawwufu fi nafsihi. Wa in kana al-muradu bi tatawwu al-khairu, nam bi tatawwu al-khairu huwa at-tatawwufu aw tawafu aw masuqan li ifadati al-mahbubiyyati al-hajj wal umra. Nam, in kana huma al-muradu bi tatawwu al-khairu haza wa shakirul alimu ismani min asma'illahi al-husna. Donc ɗo yewtere nden innen honɗum wonde manna, mo yewtuɗen wonde manna, Allahu lan ɗon daali, "Wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim." Si on tigi o golli ko o haani gollude kon, no haana gollirede non, woni ko ka hajju on tigi wi'i, ma ɗum ko ka umra on tigi o yehi, haray Allahu lan ɗon hino andi arɗo hajjugol ngol, hara ko fi makko kanko Allahu lan ɗon woni ko ari hajjugol. Allahu lan ɗon ko o jaɓayɗo ɗum ɗon on. O jaɓay ash-shakir, o, bi maana o yottinay faandaare oɗo o neɗɗanke ko o faandi kon. O tawɗo e honɗum yehi ka hajju ɗo. Ko ɗum woni, wonde manna, yo en anndu hajju on ko e huunde jeyaande ko Allahu lan ɗon yiɗi, o yarli ko Allahu lan ɗon yamiri, ko Nelaaɗo Allah on rerɗini e fee muɗum, wonde manna hajju on hino jeyaa e ko ittata baasal e neɗɗanke. Donc honɗum, si tawi tun on tigi si o yehi haray ko wondude e sartiji muɗum ɗin, si on tigi o hula e huunde, haray himo, o heɓi ko yarete ko, o heɓi, on tigi no jogii ko inete kon sécurité haray hino woodi. Donc sikke o alaa, eɗen anndi ko jeyaa ɗum e tugaale, ka tugaale diina, no anndirɗen non, e no wona yewtireede non. Kono noon en inni wonde manna tugaale ko faandaa ɗo kon, en fait, ko calɗi e calɗi diina ɗin. En yewti ka fuɗɗoode yewtere meɗen, ko wiyetee tugalal kon, ko ko tawata gasata e ɓaawo muɗum on. Donc, gasanta gooto e ɓaawo muɗum. Jooni noon, haray en yewtuno ɗum ɗon ka fuɗɗoode, on tigi ina waawi yiltitaade e ɗin ɗon, kon ko ɓanginɗen ɗon, ko yowondiri e ko wi'en on, wona ko woni tugaale diina ɗen kon legoy, e calɗi muɗum ɗin fii ka ɓeydugol, ɗum yanñugol legoy. Donc, honɗum, alors, ka Safa e Marwa, en anndi haray hino jeyaa e maandeeji ɗi Allahu lan ɗon maandini, waɗi taway ɗi ko maandeeji, ko tawata, ko maandeeji Allah, yurmeende Allah woni e muɗum. Yahugol neene Sarata hakkunde Safa e Marwa on woni ko tawata goɗɗo fuu si o hajjoyay, hajju makko on sella ko be on tigi o yaha hakkunde ɗon legoy. Naam. وفي الكافي أيضا عن الصادق عليه أفضل الصلاة والسلام. نعم، عن أصحابنا عن الصادق سألته عن السعي بين الصفا والمروة. faridatun am hiya sunnatun? Qala faridatun. Imam ɓe landa yahugol hakkunde Safa e Marwa, est-ce que ɗum ko farilla ka ko sunna? Ɓayri no aya on ardi non, ino waywa si tawi hawri ko ko yiɗa ko sunna. Imam ɓe maaki yahugol hakkunde Safa e Marwa ko farilla. Si on tigi yehi hajju o waɗali ɗum ɗon, hajju makko on sella. Qultu, alaysa Allahu yaqulu fala junaha alayhi, fala junaha alayhi? Ene Allah olan ɗon wona ko daali wonde man haray ella ala an yatawafa bihima, ella ala nde on tigi o wangoto hakkunde muɗum. Qala, kana zalika fi umratil qada. Imam ɓe maaki ɗum ɗon on ko faandi, ko aya on ko faandi ɗum ɗon ko si tawi ko umra hara on tigi o yoɓay woni. Umratu al qada, on tigi no ñawli umra, yoɓay woni. Wa zalika anna Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kana sarata alayhim an yarfa'u al asnam. Ɓayri nelaɗo Allah on o sartondirno e Quraysiyankoɓe ɓen wonde manna yo ɓe ittu sanamuji waɗanoɗi ɗin ka suudu Kaaba. Fatasakhala ar-rajulu min ashabi hatta uidat al asnam. E goɗɗo e maɓɓe wondi ɓe nelaɗo goo, o wedditi haa sanamuji ɗin itta, ɓe wangi, haa ɓe artiri sanamuji ɗin. Qala fa anzalallahu inna safa wal marwata min sha'ir Allah. On sey aya on jippi, Allahu lan ɗon daali wonde manna, o yen andu ko wi'ete Safa e Marwa kon, ko jeya ɗum e mandeji ɗi Allahu lan ɗon waɗi, mande muɗum lege. Faman hajja al bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, ay honnon al asnam, haray, si on tigi o waɗi, ko wi'ete hajju ma ɗum umra, tawi ɓe artiri sanamuji ɗin, fewndo on sey ɓay hari Islamu jogaaki doole, donc haray ella ala eɗen andi, ko innete nelaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ɓe wangi ka suudu Kaaba ɗon, hari ɗin sanamuji no nder ton. Ado ɓe ferde Makka, ɓe seeno Madina, hari ɓe wangotono ton, ɓe arayno juulugol ton, ɓe arayno jangugol Alqur'ana ka Makka, ka suudu Kaaba ton, yimɓe ɓen ara heɗito ton, hari sanamuji ɗin le hino ton. Ko ɗo ati, ko ɓuri heewde kon si ɗen nana woɓɓe goo, voilà. Ɓe annda ko honno woni Islam, ko honno Islam noddirante, ko e honɗum Islam feƴƴi, ko honto Islam fewndi. Si ɗen nana ɓe inna o place ɗo juuletaake, ma o place ɗo no waɗiri ni, ma o place ɗo no wattitiri ni. Ko parce que ɓe annda ko honno woni Islam, e ko laawi honɗi, ko honto Islam rewi. Ko honto e honto woni Islam, ko honto e honto Islam woni rewal. No inirɗen ni, ɓe arayno ɓe wonnoɓe juulude, ko ɓe juulayno Makka ɗon, ko ɓe juulayno Makka ka sera suudu Kaaba ɗon, hari hon ɗum ɗin sanamuji hiɗi nder ton. Ko ɓe seeni Madina, ko ɓe seeni Madina, ko ɓe seeni Madina, en fof hiɗen nani wonde man aya Qur'an on ko yewti en kon ka simore Bagarati. Hari ko ka suudu, hari ko Palestine ɓe fewtayno ɓe juula. Ka suudu chrétien ɓe ɓen. Baytul Muqaddas fewno ɗo. Ko Islam on fuɗɗi, hari ko ton fewtete juule. Hiɗen andi non, on sey d'abord hari ton udditaka. Hari udditaka, hari koye juuɗe chrétien ɓe ɓen woni. Hari koye juuɗe chrétien ɓe ɓen woni. Donc, chrétien ɓe juif ɓe woni koye juuɗe ɓen ɗon wonno. Ka ɓe wonno fewde ɓe juula ton, hari ko wonɗen wiwde sanamu kon, ko wonɗen wiwde hari Jésus leɗɗe lesaɗe waɗa Jésus ka fempa ɗen, ɗen hari no waɗa ka suudu Kaaba ton, no waɗa ka suudu afan, ka suudu ka Baytul Muqaddas ton, hari no feŋa ton. Kono ɓayri ɓe jogaaki doole feere ittugol, ko ton ɓe woni fewtude juula. Ɓe juuliri ɗon on non haa Allahu lan ɗon yamiri ɓe yo ɓe fewtu ka, yo ɓe accirni fewtugol ngol Baytul Muqaddas, ɓe yelto, ɓe fewta ka suudu Kaaba. Ɓe yilti e waktu gooto on, hiɓe ka Madina. Ɓe yilti, ɓe fewti ka suudu Kaaba. Ko ɓe fewti ka suudu Kaaba ɗon, hari sanamuuji ɗin no nder ton. Est-ce que hari ko sanamuuji ɗin ɓe wonno rewde? Hawlayil jahala, ɓe yimɓe majjuɓe, ɓe yimɓe majjuɓe, ɓe annda ko woni Islamu, ɓe annda, ɓe wawata anndude non, parce que hiɓe woɗɗiti jonnitaaɓe, jonnaaɓe Islam ɓen. Hiɓe woɗɗiti ɓe wiya ɗen yo en jokku ɓen. Hiɓe woɗɗiti ɓe wiya ɗen yo en anndi no Islam on. Enen jama julɓe, Ko Nelaaɗo Allah on, ko ɓe fewtaynoo ka suudu Kaaba, hiɓe ka saare Madina, Makka udditaaka taho. Ko Allahu Lanɗo ndaari ɗon, laqad nara taqalluba wajhika fi sama, fa walli wajhaka shatral masjidil haram. Ko ɓe fewtaynoo ka suudu Kaaba ɗon, hari ɗi sanamuuji hiyari ɗi ittaama ton, ka hari ɗi alaa ton? Ko pellet hari sanamuuji ɗin hino ton. Haula'il jahala, ɓe anndaa hay e huunde. Wo si a yehii ka juuragol qaburu, ko qaburu o wonɗaa rewde. Ene Nelaaɗo Allah e wondiɓɓe muɗum ɓen, ko ɓe fewtaynoo ka suudu Kaaba, ɓe juula, hari sanamuuji ɗin hino nder ton. Ko sanamuuji ɗin ɓe wonnoo e rewde. A'udhu billah. Kono haula'e ɓe ko majjuɓe. Haula jiddan jahala, ɓe anndaa hay e huunde. Ka ɓe woɗɗitinoo ɓen ɓe Allahu Lanɗo wi'i yo en iwtiri ɓaawo muɗum, alaa ka ɓe heɓata peewal. Alaa ka ɓe heɓata goɗɗum goo. Ɓe anndaa ko woni Islam, ɓe waawataa anndude ko honɗum woni Islam. Parce que honɗum woni iwtirde ɓaawo muɗum, ɓe waawataa ɓe anndinde ko anndaa kon. Donc, duuɓi 8 ko adii suudu Kaaba udditeede, ko adii Makka udditeede, hari hiɓe fewtude ka suudu Kaaba ton, hiɓe juula, sanamuuji ɗin no nder ton. Sanamuuji ɗin hino nder ton. Goɗɗo wi'ataa ko sanamu ɓe woni e rewde. Ɓayri ɓe heɓii doole, ɓe ittii ɗi furay, ɓe liɓi ɗi, ɓe pottini. Kono non, e yi'ii kañum kadi, ɓen wonɓe wi'ude hino jingande Islaamu ɗon, wonaa jooni ɓe artirii ɗi, ɓe artiririi ɗi ñaa. Jooni kamɓe tigi ɓe wontii kañum sanamuuji ɗin. No sanamuuji ɗi wonnoo moji, no ɗi lesiraa non, hiɗi mojii, hiɗi fawindiri juuɗe majji on. Jooni ɓe artii kamɓe tigi ɓe wontii ɗin sanamuuji ɗon, ɓe waawaali accude ɗin ɗon few. Ɓe mojinii yimɓe ɓen kala mo ɓe waawani, ɓe takkindirii on tigi juuɗe ɗen no sanamuuji ɗin lesiraa non, mooɓindiraa juuɗe muɗum fawindiraa, si ɓe juulay ko ɓe waawa ɓe nanndintinoy ɗin ɗon. Ko ɓen ɗon darotoo wi'a en ko kañum woni Islaamu. Naa de hino jokki Islaamu tun. Kañum woni Islaamu on. Sanamuuji wonnooɗi ton ɗin fop, juuɗe majji on koko fawindira. No wonɗen yi'irde ni ɓe fawindira juuɗe maɓɓe ɓe juula. Ko non woni ko ɗi man. Ko ɗum woni ko ɓe artiri. Ko ɓe darotoo wi'a en ko kañum woni Islaamu. Naa de ko ɓe julɓe tun. Ko kamɓe woni Islaamu on. Si a londike ɓe, ko Islaamu londiɗaa. Ko an anndi ko on no waɗata. Donc on ɗum wonde manna, no inirɗen ni, hari ko ton ɓe fewti ɓe juuli, haa inna suudu, haa inna Makka udditaama. Goɗɗo wi'ata awa hari ɓen ka ɓe woni rewde ɗon ɓe rewde sanamu. Ko on tigi o boni needi wo, ko o boni needi wo, ko o boni needi. Kono ko ton ɓe fewtayno ɓe juula. Naam. Inchallah, no innirɗen non, en yewtoray seeɗa seeɗa ko yowondiri kon ka fiqhu. Aren ko wiyetee kon asnafu alhajj. Nooneeji hajju ɗin. Hajju on hino jogii nooneeji tati. Ko wiyetee hajju kon hino jogii nooneeji tati. Qala Imamu Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam, "Alhajju thalathatu asnafin." Ko ɗi nooneeji tati. Hajju mufrad, ko ɓe innata kon hajju mufrad. Wa qiran, e hajju ko ɓe wiyata qiran. Wa tamattu, e hajju tamattu. En aray en gootun kala e ɗiɗo ko honɗum woni ɗum. Wa tamattu bil umra. Wa tamattu bil umrati ila al hajj, wa biha amara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, wa la na'muru illa biha. Nelaaɗo Allah on ko ɓe yamiri kon, ko o hajju mo sakkitiɗen jantaade ɗo'o. Hajju hombo, hajju ko wi'eteeɗo on hajju tamattu'u. Kala tawɗo on tigi o hoɗaa ka hormetee ton, o hoɗaa e nder Makka on ton, ila ka harmintee ɗon, kala tawɗo on tigi hoɗa nder ton, ko farlii e makko ko hajju tamattu'u. Wonaa hajjugo. En fait, ko yowondiri e ɗum ɗo kon, hajju on e umra on kon, enen julɓe ɓen, problèmeji buy hiɗen jogii e fee muɗum. Eɗen anndi jooni hajju on o woni commerce wonande ka hajjetee ton. O woni commerce, o woni njulorɗo wonande e ka wona e hajjeede ton, ko ɗum woni Aalu Saud. Ɓe waɗi hajju on ko 100% commerce woni ko wona waɗireede. Ɓe waɗi kippuɓe fii ɗum ɗon ɓen kañum kadi 100% ko commerce. So ɓe kippi, wona innugol ko ɓayri ko fii Allah wona waɗeede, ɓayri hajju on hino moƴƴi, ɓayri ɗuma. E wona fii ɗum ɗon. En hewtay e waati hun kañum kadi. En anndaa ko honno tuma. En hewtay e waati hun, si Allahu Laamɗo jaɓi, tawa hara e juulirɗe ɗen kañum kadi ko wano non, hara juulirɗe en heɓay e juulirɗe hara ko yoɓa juula. Hannde ni si tawiino juulirɗe ɗen ko yoɓa juula, harayno e juulirɗe hino heewi moƴƴa non. Harayno juulirɗe ɗen hino heewi moƴƴa non, moƴƴa non. Nanen moƴƴa ko mi woni yewtude kon. Si hawriino hara juulirɗe ɗen ko yoɓa juula. Ɓayri haray ko commerce, haray no juulirɗe ɗen ko en fellutuɗe kontotanooka. Few kadi non. Donc, si en yi hajju on buy no hitti buy, parce que no inirɗen ni programme meɗen e julɓe ɓen, hay huunde ka tigi tigi alaa ka watteede, alaa waɗeede ka haani ɗon. Miɗo anndi konngol ngol aray no satti no ɗum anni, kono ko réalité mo wonɗen e wuurde on non. E miɗo heewi yewtude wano Lagine e leyɗe Afiriki buy fewndo ɗo, no leyɗe ɗen fewndori non. Ɓe jogaaki yahooɓe hajju ko yoni yimɓe 1000. Hara ko goonga, goonga on. Hara hannde Nelaaɗo Allah hino wuuri. Hara hannde Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hiɓe wuuri hakkundeeji meɗen. Hara ko kamɓe woni fewjude, fewjoore maɓɓe nden ko ɗum woni ko wona e jokkeede. No ɗee leyɗe ɗon fewndori non, ɓe heɓataa yimɓe 1000 yahooɓe hajju. Leyɗe Afrik buy, ma Africain ɓe hay wonɓe Occident buy. Fii honɗum? Parce que ko wonɗen yaarande hajju on, pellet, ko fii heɓugol baraaji. Ko wonɗen yaarande hajju on, ko ɗoftagol Allahu Lanɗo on. Ko wonɗen yaarande hajju on, ko e yawtane bakkatuuji ɗi wonduɗen ɗin. Ko wonɗen yaarande hajju on, no inirɗen ni ko dewal ngal, ko dewal. Ko ɗiɗo wona yaarande hajju. Ko wonɗen yaarande hajju, ko dewal Allah, ko jeyaa ɗum e tugalal diina, ko fii on tigi yawtane bakkatuuji muɗum, ko fii on tigi wonu, wala, ko fii yo Allah wala no yiɗu on tigi. Ko ɗiɗo woni ko wonɗen yaarande hajju. Jooni non, ɗiɗi kontuɗen ɗo fuu e ko ɓeyditi e ɗiɗo. Yimɓe buy haray hino yahude hajju. Haray hino woodi konko ɓe on ƴette ɓe naɓa ɗon. Haray hino woodi haton gimɓe. Hara ko siɓɓe maɓɓe kadi. Haton gimɓe ko ñaama. Haton gimɓe ko yara. Hatonginɓe ko ñawndora, no nawni, hiɓe nawni ko ɓe ñawndora. Kono non, hiɓe waawi accude ɓen ɗon ɗon no nawni, jogaaki ko ñawndora. Ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe yoɓa, wo hiɓe yawde hajjoygol. Tawa hara hajju maɓɓe ka Allahu Lanɗo on jaɓayno ɗon ko ɗo. Ko ƴettugol ñawnda o nawndo ɗo. Tawa hajju maɓɓe o ka jaɓotono ɗon ko wallugol ɓeeɗo ɗo ɓe heɓa ɓunndu ndiyan kaase. Ɗen nana, hiɗen yi'a yimɓe buy, ca'e meɗen buy hino yaltine ɗo o. Wonde manna, hiɓe maapori ndiyan, hiɓe maapori ɓulli, hiɓe maapori ɗum ɗo, yo ɓe walle ɓe heɓa ko ɓe yara. Tawa hara e ɗen ca'e ɗon, yimɓe ɗiɗo, yimɓe tato, yimɓe nayo, yimɓe njowo yaltay yahugol hajju e ɗen ca'e ɗon. Ɗen ca'e ɗe wonɗen yi'ude ɗon. Koye burhoy men koye wonɗen yi'ude ɗon. Yimɓe maɓɓe tato, nayo, njowo yahay hajju, tawa hara ɓen ɗon ɗon hiɓe maapori ndiyan ɗon. Dammi ɗin no maapori ndiyan ɗon. Be'i ɗin no maapori ndiyan ɗon. Kulloy buruure koy no maapori ndiyan ɗon. Gertooɗe no maapori ndiyan ɗon. Ɓeynguure yimɓe ɓen tigi hino maapori ndiyan ko yaretee. Kamɓe ɗon tigi ɓe maapori ndiyan ko ɓe yara. Kono non, tawa hara si ɓe heɓuno ɗan ndiyan ɗon, baraaji ko ɓe heɓoyta ɗon kon, ɓe heɓoyta feccere muɗum ka ɓe yehi hajjoygol ton. Ɓe heɓata feccere mum ka ɓe woni yeyde hajjugol ton. Ɓe heɓoyta. Fii honɗum hatta ɓe heɓoya? Parce que hiɓe acci ka ɓuri haanude ɗon. Hiɓe mooɓindiri mari acci ka ɓuri haanude ɗon. Ƴetti yehi hajjoygol fii yo wi'e hajji. Ko yurmi kon ko ɗum ɗon on. Ko fii yo wi'e kaari en hajji, kaari en yehi umra, ko fii ɗum ɗon naɓi, ko ɓuri heewde kon ko ɗum ɗon naɓde yimɓe ɓen. Wonaa parce que ɓe waawi yahugol hajju, wonaa wonde man na ɓayri, alors vraiment hajju farlike ɓe. Woɓɓe koye ñawlo, koye rewreweteeɗi ɗin, koye suutombala, koye ɓe waɗitir ni, koye ɓe wattitir ni. Ko ɗum waɗi programme ji julɓe ɓen fop. Fop programme ji julɓe ɓen fop hino luttiti. Ko ɗi fop hiɗi luttiti. Fii on non, parce que no inirɗen ni, on yiyay ko ɓen jokkuɓe ɗin programme ji, girimbanji, jogiiɓe société fii hajjuji ɗi, ko ɓen kadi noddete yo waɗu bayanaaji, yo yewtu fii hajju, yo ɗuma kamɓe ko njulaaku ɓe woni e muɗum. E njulaaku ngun, ko ɗum waɗi si tawi hari programme, ko ɗum waɗi si tawi programme hajjuji ɗin fof ko e juuɗe cernaaɓe ɓen woni. Annda non programme fii hajju on ko wi'a ko e juuɗe jogiiɓe moyen ɓen, wonaa e juuɗe cernaaɓe. Kono non, ko programme ji hajju ɗin fof, e société ji voyage nayɗi ɗin fof ko e juuɗe men non. Donc, ɗum waɗi feere, wala ɓe waɗa e bayanaaji to, ɓe waɗa bayanaaji ɗa, ɓe waɗa ɗa ko ñande o ñande. Ila ados, ila sabboto suumaye. Haa inne hajju on fokkitaama, hewtoyaama. Haray hiɓe jokki jama e ñalorma. Ɓe waɗde campagne ji maɓɓe ɗin. Tawa hara ɗen jawle ɗon no innirɗen ni. Ɓen saare. Tawa hino woodi woɓɓe ɗa cuum maɓɓe alaa ka ɓe hoɗi. Yimɓe tato, nayo, njowo yalta yaha hajju. Acca ɓee ɗo ɗo ɓe alaa, nde ɓeynguure ɗo ɓe alaa ko ɓe ñaami. Ɓe alaa ko ɓe yari. Ɗo ɓe yawde hajju. Digi on tigi o wi'e, on tigi woni alhajjijo. Digi on tigi o wi'e ɗum ɗon on. No innira ɗin ɓayri tun ko ɓen cernaaɓe e won jogiiɓe agence de voyage ji ɗon. Ko ɓen ɗo woni waɗde bayanaaji ɗi, ɓe alaa waɗde bayana si wonaa fii no kamɓe no ɓe heɓira mbuɗi. Wonaa faale hajju, wonaa faale hajju dey. Wonaa faale hajju hannde, wonaa faale baraaji ko on ton hannde, wonaa faale baraaji ko on ton faɓɓi janngo. Ko parce que kamɓe ɗon, toute façon, no yimɓe ɓen ɗuuɗiri ɗo, ko non kamɓe ɓe heɓiri. Wonti njulaaku. Ka wona hajjeede tun, kañum kadi la même chose, kañum gootun ɗum. Kono si tawi programme ji julɓe ɓen, hino eɗen luttiti nokkeeli boy. Hannde si tawi Nelaaɗo Allah no wuri hiɗe wonno ɗon, tawayno ko honɗum ɓe waɗata? Ko ɓurno e heewde kon, ɗen jawle ɗon, d'abord ɗe mooɓetanooke, ɗe maree, tawa hara ɓurɓe heewde ɓen e woɓɓe wonɓe marde ndin jawdi ko ɓe woni hajjiroyde ɗon. Tawa hara ɓe nawniraa ɓe ñawndaali. Kamɓe tigi ɓe nawni fayda ɓe ñawndaaki. Hiɓe weelaa ɓe ñaamaali. Hiɓe maapori suudu ka ɓe wona. No inni ɗen ni ɓe maapori ndiyan. Hiɓe maapori ɗum ɗo, hiɓe maapori ɗum ɗa. Kono noon digi yo ɓe wi'e ko ɓe alhajji. Alo hiɓe wakkili maaporde ɗum ɗon on ɗon fof. Ɓe acca ɗin ɗon, ɗin kon ko farli ko adii ɗon. Ɓe na alors, e honɗum yo ɓe yaw ɓe immanno ɗum ɗon. Donc ko erreur molnaaɗo. Ko erreur molnaaɗo. Ko ɗum waɗi, si tawi aya Qur'an on kañum ka, si ɗen janngude ɗen yeƴƴitaade moƴƴa. Yimɓe ɓen, ɗen anndi Qur'an on hino wi'i en, enen mahugol suudu Kaaba ndun ɗo, enen ɗo fof, hiɗen anndi ndu suudu Kaaba, si tawi no hawri hara ko kaŋŋe ndu mahirteno, hara ko kaŋŋe, hara ko kaŋŋe laaɓuɗe poy woni ko ndu mahirteno birikiije ɗen. Harayno mo kala hino wakkili ittude kaŋŋe mum tewe ka mahugol suudu Kaaba ɗon. Gooto kala. Hara birikiire kala ko kaŋŋe. Ko pellet haray jama on hino wakkili ittugol kaŋŋe mum yo tewe ko mahire suudu Kaaba ndun. Kono non, Allahu lanɗo on hino landi landal, ɓe yeƴƴitoɗen ɗon moƴƴa. O inni ene hiɗen miiji mahugol ndu suudu Kaaba, imaratul bayt, wa sigayatul hajj. Hiɗen miiji mahugol ndu suudu Kaaba. Maa ɗum wallugol hajjiyankooɓe ɓen yara ndiyan. Ɗin ɗiɗi, ɗin enen pellet, enen jogaaki golleeji mawɗi, ko ɓuri hittude en ko hewtitii ɗum ɗon. Kono Allah wi enen, onon ɗon miiji ɗum, ɗen golle ɗon, ɗum hino nandi e ɗum hino eɓɓindiri e golle gomɗinɗo Allah. Eɓɓindirtaake. Eɓɓindirtaake. Ko ɓuri heewde kon ko ɗum waɗi kala programme ji meɗen ɗin fop, fop ko ko tawata ɗumannaake. Fow programme ji meɗen ɗin fof koko luttiti. Programme ji meɗen ɗin fof koko wayliti, koko junniti. Yahon e hoɗo, tawa hara yimɓe yahon e hoɗo. Ko fanɗi o no waɗa juulirɗe nayi, jowi, jowi, jeego, jeɗɗi, jeetati, 10. Wona mone juulirɗe wonɗen, ko mone programme julɓe ɓen no woni gerde non, ko ɗum wonɗen, ko wona gollaaki. Donc, juulirɗe hino mooɓindira, tawa hara ɓen wonɓe ɗon fof, si ɓe mooɓondirino, ɓe juulay e juulirde wootere, tawa hara ɓe jogaaki lekkol hun. Ɓe jogaaki cuhun si goɗɗo e maɓɓe ñawni ka wallino e danko e soode ka on ɗon ñawnde, labitaani. Ɓe jogaaki ɗum ɗon. Ɓe mooɓindira juulirɗe jowi, jeego, jeɗɗi, jeetati. Hara juulirɗe ɗiɗi, tati pe yonayno ɓe. Kono non ko be quartier hun kala, ko be gorol kala darna juulirɗe. Ɓe jogaaki lekkol keñigo ka janngete. Ɓe jogaaki ndiyan ko ɓe yara. Ɓe jogaaki ndaygu. Ɓe jogaaki laawol. Ɓe jogaaki hay e huunde. Ɓe mooɓindira ɗum ɗon wo juulirde, ɓay se darni, darnugol juulirde on dey fodde ɗon hino juuleede, hara eɗa jogii baraaji. Comme mo wi on, ko ɗum woni ko tawata hino faanda e mum. Ko kala ko nafata neɗɗanke on winnare. Kala ko nafata neɗɗanke on. Ɗo e on tigi barde bardanaade, mi yehi hajju, mi yehi umra, mi waɗiri ni, mi wattitiri ni, ɗum annike. Lando taw Islam on, ko honɗum Islam ɗaɓɓiri lan e ko mi jogii ɗo? Est-ce que priorité goo ala? Ɓay ko Allah wonɗa waɗande. Si tawi ko fii Allah wonɗa waɗande, haray hino woodi goɗɗum goo ko a tawata hino aditi waɗa ɗum ɗon jawdi maɗa ndin. Kono problème ko tawata Allahu lanɗo on hino ɓuri jarriborde en julɓe, jarriborde en kon. Ko ɓuri e heewde kon, minneteeɓe hino jogiiɓe. Ɗon anndi si on tigi hannde ka wonde ɗumannaade ɗo, si on tigi o heɓi jawdi ndi, haray hannde kadi konngol makko ngol jogike valeur on. Ko jawdi ndi woni jonde konngol ngol valeur. Ko ɓornande moƴƴere nden woni ko on tigi on jonde konngol ngol valeur. Wonaa de moƴƴugol konngol ngol, wonaa de nafa konngol ngol. Ko ɗum waɗi, si tawi jama on no rewde reweteeɗi ɗin fof fii yo ɓe heɓu jawdi ndin. Parce que hannde kadi, ko kala no ɓe sifori, si ɓe heɓi jawdi ndin, haray ɓe anndi hannde kadi, hii, ɓe heɓi place e hakkunde yimɓe ɓen. Donc, ɗiɗo piiji fof hino haana wattaneede yiile e fee muɗum. Annden ko honɗum woni ko Islam on ɗaɓɓiri en. Annden ko honɗum woni ko tawata vraiment hiɗen lannda si huuwen ɗum ɗon on. Annden ko honɗum ɗaɓɓiraɗen. Donc honɗum? Allo? Ko yowondiri hajju kon ɗum inirɗen ni, on tigi o yaha hajju hikka. O yaha hajju ko woni aroyde. O yaha hajju o yawde. Donc no inirɗen ni o acca feccere famille on fof. Hino weela, woɓɓe no nawni, woɓɓe no ɗumanni. Kañum hino yaha soono e saa'i. Ko ɗum waɗi e aya Qur'aana ko woni wi'ude kon, wota sikku dey ko ɓe woni jindude e leyɗe, ɓe ƴawa ɗo e ngal avion ɗo, ɓe jippo, ɓe ɗumanno, alors Allah yiɗi ɓe. Ça sert à rien. Kon ko ɓe woni yahude e, voilà. Memminande kala mi heewi ka umra, hitaande kala mi yehi ka hajju, ɗumannike. Ya? Tawa hara no acci feccere musidal ngal fof hino tampi. Ɓe, woɓɓe no nawni alaa ko ñawndora. Woɓɓe no fewni jombugol jogaa ko jombira. Woɓɓe no noone na noone, noone na noone, no faalaa janngude jogaaki mo en. E ko ɗumanni fof, ƴetta ɗum ɗon fof, digi yo wi'e tun, kaari no wakkili ɗuman. Yeƴƴitoɗen piihoy ko wonɗen e huuwude kon. Ɗaɓɓen juste ko lanndaɗen kon yo en huuwu. Annden ko aditii kon, hajju gooto e kañum umra on takkondira ɗon, yoni ko marra woni ko lanndaa. Ala ɗum tentini ko ɓuri heewde e julɓe ɓen kon hannde. Wa man istata'a ilayhi sabila. Si on tigi waawi yahude, naam, si tawi on tigi no sera toon maa no ɗumanni, hitaande o problème o alaa. Kono noon ko e taw hara on tigi o jonni honɗum, o waɗi ko tawata prioritaire ji wooduɗi ɗin d'abord. Prioritaire ji wooduɗi ko tawata julɓe ɓen hino hatongini kon d'abord. Wattamattu'u bil umrati ila al hajji wa biha amara Rasulullah. Ɓeyden anndintinde. Woɗɗitiiɓe ɓen fof ko lannda, ko ɗaɓɓira, ko hajju e umra. Ina waawi waɗude kala ko faala ɗon. Kono ko ɗum ɗo woni ko Allahu lanɗo on yamiri Nelaaɗo meɗen on yo en huuwu. Waɗugol umra on e hajju on nde wootere. Waɗida kañum ɗiɗi. Ɗo kañum kadi ɓayri no inirɗen ni ko karamokooɓe jogiiɓe agence ji ɗin, ɓe waɗinta on ɗum ɗon few. Yaw hajju hikka, waɗo ya umra ko woni aroyde, watto ya umra, watta ɗum, de toute façon ko magasin ɓe udditi. Ko magasin ɓe udditi. Imam ɓe maaki, "Wala na'muru illa biha." Min yamirta si wona waɗugol hujjatu at-tamattu. Wa qala abuhu Imam al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam, "Al-hajju ala thalathati wujuhin," ko wiyete hajju kon, ko noneji tati. "Rajulun afrada al-hajj," o waɗi hajjatul ifrad, "wa saqa al-hadi," on tigi o yaadi e ko wiyete hadi kon. "Wa rajulun afrada al-hajju wa lam yasuq al-hadi," e goɗɗo waɗɗo hajju o yaadaali e ko wiyete hadi kon. "Wa rajulun tamatta bil umra ila al-hajj," e waɗuɗo hajju waɗi ko wiyete hajjatu tamattu ko. Alfuqaha wa isnadan ila hatayni riwayatayni wa ghayrihima. Ceernaaɓe ɓen ka fiqhu, ka tuugagol e ɗiɗo, e ko nandi e sifa ɗiɗo. Qassama alfuqaha alhajju ila tamattu wa ifrad wa qiran. Ɓe sendi ko wiyete hajju kon e hajjat, e tamattu. E ifrad on e qiran on. E honɗum hajju tamattu, ko wiyete hajju tamattu kon? Naam, yata'allafu alhajju at-tamattu min al-umrati wal hajju ma'an. Ɗum ɗo on ko waɗugol umra on, on ti ko yahu, o tora o waɗa umra, o gayna, o iwa ka, o itta ko harmini kon, o harminoya kañum kadi fi waɗugol e ko wiyete hajju on kon. Wa suratuhu, ko honno on tigi o addirta ɗum ɗon? En inni ko yo on tigi waɗu adatun ɗum ko umra on. Ko honno non gerdete? Ko yo on tigi aran ɗum anniya. Anniya on. Anniyatu wal ihramu min ahadil mawaqit. On tigi o adda anniya on e ihramu on e nokkeli ka toɗɗa ton. Wonde manna, si on tigi no iwrude Madina, no hani imannode ɗo, si no iwrude Yaman ko hella ɗo, si no iwrude Égypte ko hella ɗa, si no iwrude, donc, ɗin mawaqituji ka inna ko ila ɗo hana, ɗin ɗon on hino toɗɗa fi majji no anda. Allati yati bayanuha, on tigi o waɗa anniye on, o waɗa ihramu. So gayni ɗum ɗon, o hewtoya ka suudu, o waɗa tawafu hawlal bayti sab'a. O waɗa ihramu on. O addi anniye, o waɗi ihram, o yaha o wango suudu Kaaba ndun laabiiji jeɗɗi. Ka umra wonɗen, ka hajjatu tamattu. O waɗa tawafu on hawlal bayti sab'a marrat. Laabiiji jeɗɗi. O juula salatu rak'atayni tawaf. O juula darɗe ɗiɗi. Fii ko o wangi kon. O yaha a Safa, o sa'i bayna Safa wal Marwa, sab'a. O yaha hakkunde Safa e Marwa, laabiiji jeeɗiɗi. Si o gayni ɗum ɗon on, o waɗa at-taqsir, o ɓuyta sukundu makko ndun. O kuwafo seeɗa, fembo seeɗa. Ay, wa huwa akhzu shay'in min ash-sha'ri aw al-azfar. Ko suwa on tigi, o kuwafike seeɗa, ma ɗum o itti peɗaali makko ɗin. Haray yoni. Haray oɗo yoni ko wi'ete, ko ɗum ɗo woni umra on. Umra on ko anniye e waɗugol ihram. On tigi yaha hakkunde Safa e Marwa. On tigi o, honɗum, on tigi o yaha Safa e Marwa. On tigi o waɗa honɗum, o wangike, o juuli, o yehi hakkunde Safa e Marwa, o ɓuyta suwa peɗaali makko ɗin, o heƴƴa peɗaali makko ɗin, ma ɗum o fembo. Haray o gayni ko wi'ete umra kon. Haray on tigi o gayni ko wi'ete umra kon. Wa mata ata bi dhalika kulluhu halla lahu kullu shay'in hatta an-nisa. Si o waɗi ɗum ɗon, haray piiji ɗin fof hande kadi hino dagitanimo. Anditen non, si on tigi o waɗi ihramu fi hajju on, ma umra on, haray hino woodi piiji ɗi daganaaki mo furay, no wayi e noone goo ka julde. Haray si on tigi waɗi takbiratul ihram, hino woodi piiji goo ɗi dagantaako mo. A ka hajju ɗo kañum kadi ko ɗum ɗo on tigi, si on tigi o waɗi ɗuma on, so on tigi o addi anniya o waɗi ihram on, haray hino woodi piiji ɗi o gasata huude o few. Ɗo noon si o waɗi ɗi piiji ɗi jantiɗen ɗo, o waɗi anniye, o waɗi ihram, o wangike hakkunde, o wangike suudu Kaaba. O wangike suudu Kaaba, o juuli darɗe ɗen ɗiɗi, o yehi hakkunde Safa e Marwa, o ɓuyti peɗaali makko ɗi ma ɗum o fembike seeɗa, haray hande kadi, honɗum o gayni ko wiyete umra kon. Haray o gayni ko ni umra on gollirte, haray on tigi o gayni umra on. Si o gayni ɗum ɗon on, haray hannde kadi o waɗi ko inete kon, o yalti ka tahrim, haray hannde kadi piiji ɗin fof hino daganimo. Hatta nisa. Hay wondugol e sonna makko si mo wondi e muɗum, haray hino selli. Wa hazil amali bi majmu'iha hiya al umratu allati yatamatta biha ila al hajj. Ko ɗiɗo golleji waɗuɗo e hajju e umra on, ko ɗum ɗo woni ko wonti go gollata ka umra. Wa hajju tamattu yata'allafu minha wa mimma yali. Ko wiyete hajju on non joni, en waɗi umra on. Joni hajju on non, e hino ko ɗum ɗo woni ko tawata on tigi o golle. Yunsi'u al-hajju al-mutamatti ihraman akhar min Makka fi waqtin yumkinuhu fihi bi idraki al-wuqufi bi Arafa. Waɗuɗo hajjatu tamattu on, oɗo kanko, haray o wattay ihramu go kadi. O fuɗɗitoto ihramu go, kono ɗum ɗon non ko ka Makka ton o waɗata. O na yiltitoyagol haa ka mawaqituji ka o fuɗɗino to, ka naatirgal to. Joni ɓayri haray o naati, o waɗi umra makko on. O ɗumannike o fuɗɗitoto waɗugol ihramu ngol, kono non ko e nder Makka on ton hannde kadi. Ko e nder Makka on ton woni ko tawata o waɗay ɗum ɗon. Hara ko yo waɗu on ihramu ɗon, tawa hara o waaway hewtoyde ka Arafa, ka daroyagol Arafa. Ko yo waɗu ihramu on, hara o waaway hewtoyde ka Arafa. Wuufi Arafa. Hina zawali min al yawmi tasi min al zilhijja, hara o hewtay ton ɗo yo nange ngel liiƴaade. Wal afdalu an yahrima yawmu tarwiya. Ko ɓuri moƴƴude kon, ko yo on tigi waɗu ihramu makko ñande 8 on. O liye on tigi o habbaade haa ñande 9 on, ɓay ko ñande 9 Arafa on daroyto e muɗum, on tigi o waɗa ihram makko on ñande 8 on. Wa huwa yawmu thaminu min al zilhijja. Wa yakuna al ihramu tata mizan al Kaaba. E no ɓuri mizab al Kaaba ko ɓuri moƴƴude ka sera suudu Kaaba. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Si on tigi o waawi ɗum ɗon. On tigi o waɗi ihram on ka Makka. Ɗimmun ɗum al wuqufu fi Arafa, ko golle ko wiyete hajju, ko woni ko wonɗen e yewtude. Ɗimmun ko on tigi o waɗata kon, ko daroyagol ka Arafa. Min az-zuhri yawmi tasi min zilhijja ila al-maghrib. On tigi o daroyo ila ka fana. Ila ka fana, on tigi o daroyo ka fello Arafa. Ila ka fana haa naange ngen muta. Wona yo on tigi iwu ton ko adi naange ngen mutude. Wa tabudu Arafat 4 farasikh min an Makka. Hakkunde Makka e Arafa ko farsahuji 4, telen kilo 6. Ma 7 yonata 8. Ɓayri ko wiyete farsakh kon ko mayil ɓe innata. Ko telen kilo e feccere ni, wawa seeɗa. Donc, on tigi o daroyo ka Arafa. Tammun ɗum, si on tigi o darike ka Arafa ñallal ngal ɗon fo haa naange muti, tammun ko gollete kon ka hajju, al wuqufu fil Muzdalifa, yawmul Idil Adha min al fajri ila tulu'i shams. Ɗum ɗon on ko daroyagol kañum kadi ka Mujdalifa. Ka Mujdalifa, ɗum ɗon ko ñande 10 donkin on, ila ka peeral fajiri haa naange ngen fuɗa. Ila ka peeral fajiri, on tigi hino ton, hino dari ton, hino juulde ton, hino janngude ton, hino du'aade ton, haa naange ngen fuɗa. Daroyagol ngol ka Arafa kañum kadi ko ɗum ɗon, ko juulugol ton, jannga ton, haa naange ngen fuɗa. Donc honɗum o daroyo ka Mujdalifa ila peeral ngal feeri, ka subaka on juula haa naange ngen nge fuɗa. Ñande 10 donkin. E golle nayaɓum ko on tigi o waɗata, hajjiyankeejo on ko waɗata kon, ko ramul jimar fi Mina. Ko bugoyagol kaaƴe ɗen ka Mina. E donc, e golle jimar, ɗen anndi, bugagol kaaƴe ɗen ka Mina, on tigi ko kaaƴe jeeɗiɗi woni ko fiɗanɗe jeeɗiɗi on tigi o fiɗata. Wona bugagol tun, ko fiɗugol fiɗanɗe jeeɗiɗi. Jooni non ɓayri hino maha haa mawni, ko kara han on tigi o woopirta. On tigi no ronka hewtude, kono ko karahan woopirta. Si hewti tun ɓayri ko wona bugeede kon hino mawni, donc, voilà, ɗon on karahan on tigi o woopirta. Jowaɓun ɗum, huwa annahar awi zabhi fi Mina yawmul Eid. Donc, ñande 10 donkin on, si o iwi ka bugagol jimar, o ara ka hirsugol, si tawi ko dammol ma nagge woni ko jogi, ma ɗum ka boragol, si tawi hawri ko ngeloba. Ko woni boragol, ko tufugol gelooɗi ɗin kañum, wona yo ɗi hirse, ko ka ɗum an hirsete ɗon woni ko tufete, ko ɗum woni boragol. Si on tigi o gayni ɗum ɗon on, hal on tigi, aw akhzu shay'in min ash-sha'ri aw az-zafar fi Mina. On tigi o yaha ka Mina, o suwa o fembo, ma ɗum o kuwafo, ma ɗum o itta peɗaali makko ɗin. Gootun e ɗiɗo ko o waɗi o, haray ɗum ɗon on hino yona. Arruju ila Makka, on tigi ñande 10 on, ko ɗum waɗi ñande 10 on golle moƴƴi, golle no woodi moƴƴa. Arruju ila Makka wa tawaful hajj. On tigi o yiltito ka Makka, o wango kañum kadi wangande hajju ngun laaɓiji jeɗɗi. Si on tigi o gayni wangade, salatu rak'atayni at-tawaf. On tigi o juula darɗe ɗiɗi, darɗe wangande nden. O juula darɗe ɗiɗi, darɗe wangande nden. Si on tigi o gayni ɗum ɗon, o yaha as-sa'i bayna Safa wal Marwa. O yaha hakkunde Safa e Marwa kadi. Si on tigi o gayni ɗum ɗon on, o yaha, o waɗa at-tawafu nisa. O waɗa ko wiyete hajju, ɓe inna tawafu nisa. Ka mazhaba ahlil bayt ɓayri en inni ko hajjatu tamattu, o tawafu nisa ɗo ko obligatoire. Ko himo waɗɗi, si on tigi o waɗali oɗo, on tigi wata wondude e sonna mum. Si sonnaajo on wangaaki, wata wondude e moodi mum. Donc, oɗo ko obligatoire wanganɗe jeeɗiɗi, kañum kadi ɓe inna mo tawafu annisa. Si on tigi o gayni ɗum ɗon, o juula ɗo kadi salatu rak'atayn, o juula darɗe ɗiɗi kadi e batte nde wangande ɗo. Si on tigi o gayni ɗum ɗon on, 12ɓum on, ko ruju ila Mina, o yilto ka Mina. Wa mabiti fiha laylatal 11. On tigi ñande 10 donki, weeta e 11, o yilto ka Mina, o waaloya ton. Wa 12, ñande weeta e 12 kadi, 11 no wedde 12 kadi, o waaloya ton. Ɗi jemmaji ɗo, ko ka Mina woni ko on tigi o waaloyta. 13 on, wa hiya ramil jimari salasa fi yawmayni madhkurayni. On tigi o bugo non kañum kadi o fiɗa ko wiyete jimari kon, ɗi tati kala, njanun ngin, e hakkunde ngin, e togosi ngin. O fiɗa ɗiɗo tati, ɗe balɗe ɗo ɗiɗi. Ñande 11, ñande 12. Donc, on tigi ɗum o golla ɗum ɗo o. Wa bihadha yatabayyanu ma'na anna al-hajju tamattu fihi ihramani, ko ɗum ɗo woni ko andinten, ɓanginirten wonde manna ko wiyete hajju tamattu kon, haray harminangoji ɗiɗi hino e muɗum, wa sa'ayani, e yahanɗe ɗiɗi hakkunde Safa e Marwa, wa thalasa atwaf, e wanganɗe tati hino e muɗum, awwalun lil umra, aranun ɗum yahugol hakkunde Safa e Marwa, e wangagol ngol ko ka umra, ɗimmun ɗum, wa thani lil hajj, e wangande ɗimmere nden, e yahande hakkunde Safa e Marwa on, ɗum ɗon on ko ka hajju, wa thalisu lin nisa, wangande ɗimmere nden e juulugol ɗongol ko innete kon ko lin nisa, haray ko ɗum ɗo woni ko tawata on tigi o gollay ton. Donc, haray enen daroto ɗo woni hande on taho, waɓutu on heewi, juulugol futuro ngol yoni, en jooɗike kadi ko juuti seeɗa. En e sa'iji aroji ɗin ko yowondiri e ɗi hajjuji ɗo, si Allahu lan ɗon jaɓi e ɗe ayaje ɗo. No innirɗen ni, fahin hiɗen ɓeyda yeƴƴintinde siɓɓe meɗen ɓen, Kala mo tawata en yewtay on tigi o nana. Kala mo tawata ko en i haalanay on tigi o jaɓa ko tawata Allahu lanɗo on hino lanndori mo kon. Ka Islaamu hino jogii ko wi'etee priorité ji buy, ko ɗin woni ko tawata hino haana ardineede. Hara on tigi o jokkaali girimban, o jokkaali mankan, o waɗiraali fii tun yo inne kaari waɗi yehi hajju ma waɗiraali ni ma wattitiri ni. Donc hino woodi priorité ji ka baraaji heɓoto. On tigi o haana ndaarde ka muuti fii yo heɓu baraaji. O haana ndaarde ka muuti fii yo wondu e Allahu lanɗo on. Ko sera meɗen tigi woni ko ndaareten. En taway Allah sera meɗen ɗon. En taway ka baraaji ɗin heɓoto sera meɗen ɗon. Haray en janngo si tawi ko ɗum woni ko muuyo on muuyi. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.